Moulay Ismail Diallo, mi salmini on. Awa, haray mi salmitike. Jonde dental UA, dental leyɗe Afrik, joofi e lannode nde yontere. E nder noon nden jonde, hooreejo ngoomu UA keso heɓike. Ɗum ko o Jibusiyenjo Mahamoud Ali Youssef, kono wonaa kanko habbano, hiɗen anndi ko Raila Odinga habbano. Holko saabi ko o neɗɗo ɗo, Mahamoud Ali Youssouf, fooli? Ɗon anndi noon hari ko ɓe tato woni foolotiral aranal, e miɗo tamƴini tun ka foolotiral ɗimmal ɓay hari oya ko telen Madagascar, on anndi haray mo kala no woodi tambiiɓe mo, haray tamawan ko ɓen tambondirɓe ɗon, e wonirannooɓe Jibusiyenjo on, e wonirannooɗo mo Madagascar, haray hawtondiri, e walliti oo ɗon gooto on, e ko ɗum waɗi haray on ɗon jooni o feƴƴi, haray ko on ɗon tigi tigi toɗɗaa, haray noon no ŋalɗini buy, kono noon ko muraadu élection, ko muraadu démocratie, ka jamaa on ɓuri ɗuuɗude wo, haray ko ɗon ƴettirtee, fii kala no hollirɗen noon, ko innetee diplomatie kon, wowondire hakkunde leyɗe ɗen, haray sabuuji buy no woodi, goɗɗi hara no yaltiti, hara goɗɗi kadi yaltita. O noon, Jibusiyenjo noddirteeɗo Mahamoud Ali Youssouf, haray piile mawɗe hino habbii mo e nder nde duunde Afrik, tentinii ko faati e RD Congo. Ko faati e RD Congo, ndi leydi ndi hare woni e waɗde e baŋŋe funnaange mayri. E yi'i e nder ngal dental, leyɗe Afrik ɗe waawaani wowlude konngol gootol, ɓe waawaani hollude ko Rwanda yani e senngo ndi leydi. Ko honno yi'irɗon ɗum onon? Fayda ɗe mojobe Afrik ɗo jooni, tentinii wano on Union Africaine ɗon, fayda nokkeeli buy yanay, kono tawa wonaa senngo wooto fow fewti. E ɗum ɗon no sattini golleeji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi e ngal ɗo kadi, ndu muraadu wondu waɗde Congo ɗon no tuumiraa noon ko ɓe Rwanda woni e arde naata ka leydi Congo, waɗa ton gere, memmina ton pankareeji. Haray ɗo kadi woni nanondiraaka ɓay, ko ɓe inni tun ɓe yi'i gere on ɗum ɗon. Noon fow yi'ii mo, awa, kono noon hay gooto e maɓɓe innaali hino kondani, maa ɗum ɗo haray Rwanda hino waɗi ton juuɗe e mum. Ko ɗum waɗi haray tigi tigi on, ndu muraadu ɗon haray o no toɗɗaaɗo ɗo fii ɗen golle ɗon, haray mo mari muraadu keseeru. Ɓay haray ko maa o yaha o yiida e hooreeɓe ɓen, ɗum ko président ɓe ɓen ka leyɗe Afrik fow, o ndaara ko honno ɓe waawata yewtirde, ɓe heɓa konngol gootol, maa ɗum ɗo ɓurɓe ɓen fewtira bete nokku ngootun, fii yo annde haray ko honɗum waɗetee sifa ndun muraadu ɗon. Ɓay ɗon anndi muraaɗi ɗin hino ɗuuɗi, wanaa ndun ɗon muraadu tun, kono non ko ndun ɗon ɓuri yaltitude fewndo ɗo, ɓay fow ko fii ndun ɗon ɓuri wowlude, haray ni on ɗon no mari ɗen golle ɗon, e ko muraadu sattundu. Ko faati e RD Congo, ko honɗum o neɗɗo o keso Jibusiyenjo waawata waɗde? Mbele gollidal makko e hooreejo Angola noddirteeɗo João Lourenço, ɗen anndi ko wonno diiseteeɗo ko on imminanoo ngam artirgol jam e deeƴere hakkunde RDC e Rwanda. Mbele ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe waawi waɗde golle jam arta e nder ndi leydi? E tamawu no sembi, ɓay no woniri noon laamiiɗo Angola on jooni ko kanko haray halfinaa mojobere nden fow, tawta kadi himo annduno muraadu ndun no woniri, hari himo etii kadi. E o jonnaama jooni doole wowlugol e innde leyɗe Afrik ɗen fow. Haray tigi tigi on ɗum ɗon hino ɓurta mo wakkilinde, awa ɓurta mo kadi suusinde reedu. E tawta kadi o waɗaaɗo ɗo ka présidence commission ɗo, kanko kadi on anndi ko muraadu hesuru. Haray ni anniye on ko hollugol, kanko kadi ɓay tun o waɗaama ɗon, haray tamawu makko no sembi, maa ɗo o heɓa batte, o heɓa ko o holla jamaa on, e ko holla Afrik fow, e aduna on fow wondema ko batti o waɗanoo ɗon, ɓay haray ko foolotiral fow addi mo ɗon e ko hoolaare kadi. Ko ɗum waɗi ɓen ɗon ɗiɗo si jonnindirii tun juuɗe, ɓe waawi ndaarude, ɓay ɗon anndi nokkeeli buy no woodi ka tawata président ɓe goo si ɓe faamondiraama, hay wano on mo Rwanda ɗon no waawaa yiideede, e yewtide e o mo Congo ɗon, fow e mum, ndaaree si ɓen ɗon ɗiɗo kadi waaway ɓadondirde yewta, annda tigi tigi ko honɗum waawata gasude. Namdal sakkitiingal ko faatingal e leyɗe Sahel, leyɗe hirnaange Afrik, ko tawata kuliyankaagal hino jaali, woɓɓe inna jihaadiyankaagal. Ko honɗum o hooreejo ngu ngoomu UA waawata waɗde ngam tabintingol jam e nde nokkuure? Ko darnde honde UA waawi daraade ngam wallitagol leyɗe wonɗe e ɗee caɗeele? E on anndi ndun muraadu ɗon, on jihadisme ɗon, fayda ko muraadu mettundu fii. Ɓay hiɗon anndi ɗum ɗon etanooma, etaama, etaama, kono tigi tigi on laawol mum heɓaaki. E ko ɗum waɗi leyɗe goo wuren ni wano ɓee ka Sahel ton, kamɓe tigi hiɓe jogondiri ndaarugol jooni, kamɓe tigi si ɓe re'anay ɗum ɗon hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɗo haray ɓee ɗo ko waawata wallitaade ko ndaarugol ngol laawol ngol ɗen leyɗe ɗon eɓɓi, ɓay haray ko laawol goo, wi'en ko laawol kesol, hay si tawii fahin ko cippiro wonaa. Ndaara yewtida e ɓen ɗon, ndaara pehe ɗe ɓe mari ɗen, si tawii no woodi ko ɓeyditanta ɓe, woni ko aalaaji maa ko yewtere ko wonata hakkunde maɓɓe, maa ɗum ɗo ko ɗate ka ɓe rewata fii no tippiro maɓɓe ngon tabitira, ndaarira ɗum ɗon. Moulay Ismail Diallo, mi yetti on sanne, on jaaraama. Awa, on jaaraama.